Voilà, e assalamu aleykum wonɓe ndaarde Jama TV, assalamu aleykum anndunooɓe hannde ɗen mari émission 22 heures. Hannde noon wona technicien ɓen tardi, wona goto tardi, ko min e hoore an tigi tigi tardi, ɗon anndi. On tigi hattina cellal moƴƴa moƴƴa, kono hiɗon anndi service on c'est obligé, ma on tigi ara anndina jama on hari kon ɗum waɗi on tigi. Donc alhamdulillahi, on tigi immike e hoore jam moƴƴere. E en toriki Allahu lanɗo on, kala mo annduɗaa hoore ma no tagi ko townata e hoore mum, yo Allahu lanɗo on ittu e hoore jam moƴƴere. En toriki Allahu lanɗo on, en tout cas, yo Allah okku en ko faalɗen, danda en ka hulɗen, ko nanngaaɓe, sokaaɓe, yo Allah yaltin ɓe. Kala mo annduɗaa hoore ma, en tout cas, no ka hôpital, yo Allah sellin mo. Ɗon anndi hari hannde ko enen e Paykun Saare wonno invité spécial o. Donc tawɗen noon on tigi tardi seeɗa, min e taw kanko tardi, ɓay min kadi mi tardi moƴƴa. Donc haray en salminii mo, en weltanike mo moƴƴa. Donc haray ɗen mari kadi invité ɓe moƴƴe jooni jooni ka plateau men ɗo. Ɓen kadi tardu seeɗa, hiɓe ka laawol, ɗo ine Mohammed. Donc kanka ɗo hewtay ɗo, mi sikki ɗum ko pottal fii poolal, mi en faamaali tigi tigi on ko honno woni culture maɓɓe on, kono bientôt so Allah jaɓi hewtay ka Jama TV ɗo jooni. Waawen débat enen e maɓɓe, inchallah, jusqu'à minuit, parce que woni 23 heures. Donc hannde émission men on ko minuit o parata. Donc haray mi salmini jama on fop, mi weltanike jama on fop. Kala kay nodduɗo lan lanndi lan si no jaasi, haray mi weltanike mo no jaasi, alhamdulillahi rabbil alamina. Mi weltanike vraiment association Alliance de la Sous-Région on fof, parce que bimbi e kiikiiɗe ɓe hewtaali ka suudu ɓen fof noddi lan téléphone, lanndo lan si no jaasude. En tout cas, alhamdulillahi, on tigi immike e hoore jam moƴƴere pour l'instant. Donc minata ko few, parce que haa jooni ɓanndu ndu no wayi yetta soɓɓe falla la ñaamude, mais ɓe wawata, ɗum ɗon ko interdit. Haray mi salmini jama on fop. Mi salmini neɗiraaɓe, baabiraaɓe, kotiraaɓe, bappiraaɓe, soriraaɓe, kala annduɗo DJ Bella Joli ka Jama TV présenta émission Ndaroyiɗa. Haray mi salmini ɗum, miɗo weltani on tigi. Donc si feƴƴi ɗon, haray ɗon anndi chaque jeudi ko émission Ndaroyiɗa wonɗen e heɗaade, wonɗen e ndaarude ka page Facebook, ka YouTube, ka Instagram, ka TikTok. Haray jama fop no salmina kadi encore une fois. E mi wi e kala mo anndanɗaa hoore ma. E en tout cas, hino marno piihun kun waɗa page ɓe feƴƴi ka télévision, haray yon tigi ar ka télévision mon Jama TV. Kala faalaaɗo kadi ndaarde télévision on kadi ka page Facebook walla ka télévision on, a téléchargay télé on ka téléphone ma, naatun ka Play Store, ndaara application Jama TV on, a téléchargay mo, ndaara ka galle ka ma, ndaara mo ka téléphone ma. Haray vraiment mi salmini jama on fop, wona o ma o. Kala mo annduɗaa hoore ma, en tout cas, nan no Jama TV, ino hiɗen wondi e mum, haray mi salmini ɗum. Merci beaucoup, haray si feƴƴi ɗon, e mi sikki PDG on affichana e numéro téléphone on, waawe mi ndaara si jama on de yeggitaali émission on no woodi, malgré o niɓɓi seeɗa, mais hiɗon anndi Jama TV c'est pour vous. Haray miɗo salmini fop, salmina kadi animateur ɓen fop, wona o ma o. Salmina kadi e mawɓe men ɓen, ɓe annduɗaa hoore ma, mawɓe men Fuuta Jaloo, ɓen fof salminaama. Salminen toute la communauté guinéenne salminaama, e salminen kadi jeunesse on fof, en accaali hay gooto. Donc avant yo invité men ɓen hewtu, en naaday tun taw son gooto, clip gooto, ɓe ndaara on clip ɗon ɗo, invité ɓen ɓatto, ɓay lan anndi mi sikki tun ɓe noddi téléphone ɓe wi ɓe ɓattike. Donc haray en naaday clip gooto taw, heɗoɗen ɗum, e ndaaren on clip ɗon, arten noon kadi e émission men on, ka émission Ndaroyiɗa. Merci, haray PDG, so tawi clip ɗo ɗen prêt, ɗa waawi naadande clip ɗon. Après, naaden invité e men ɓen ɗo ka télévision Jama TV, ɓay ɗon anndi Jama TV, télévision ko fii mon, onon musiɓɓe ɓen. Si tawi clip waɗi ɗon prêt, PDG, adnan ɗon clip maɗɗa o, haa naaden invité e men ɓen, waawen yewtude e maɓɓe nde 30 minutes. Merci, haray mi salmini jama on. na, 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 na. Hey. Paykun Jande. Giɗo moƴƴo welaaki buti. Si a heɓi ko yadan ko mo kadi. Jogitora wa wo fondi. Mawla fita fusu. Si mi giɗi mi suuɗata. Mi mawlete mi hulata. Mi bani titi takwa. Mi jogore wa bobo. Madula, madula, siri giɗo. O ɗambanna kabirndima. No kafida longinala. Jogorala wa bobo beno. Madula, madula, siri giɗo. O ɗambanna kabirndima. No kasira longinala. Jogorala wa bobo ma. No wawna no kono mi giɗi. Bongole jona ko Allah yeɗuma. Siko robo waɗuɗa no welala. Siko leppi kadi gino welala. Bongole joɗa fema kotu. Yara de watokuwal. Jibe buiki no pulama. Utindaru bita kalkilbe. Holluɓe fufutata. Hollaɓe fufu fidata. Rewɓe ɓen ko qualité, qualité ki. Quatre vinuka, trois vinuka. Awa min ko antum mi giɗi. Awa min ko antum mi fala. Madula, madula, siri giɗo. O ɗambanna kabirndima. No kafida longinala. Jogorala wa bobo beno. Madula, madula, siri giɗo. O ɗambanna kabirndima. No kasira longinala. Jogorala wa bobo ma. Baby yo hina wela lamfu. Ɓernde ande ko hanjinde. Il est moteur de ma vie. Il est la femme de mes rêves. Mino rêve makko neeɓi si mi heɓu ma. Kono miɗo weltor ma. Wata bonnude. Abo min ɗo mi bonnata. Halde kal bonnitaake. Surtout si ko nafa yengal. Wuro ndaare nde ka juuɗe ma. Teŋe ɗen aka mawɓe ma ɓen. Mi toro ma mi jumba ma. Ya den ka nini an. Wondi ɓe ngine tiki san. Dewgal nengal barkay. Madula, madula, siri giɗo. O ɗambanna kabirndima. No kafida longinala. Jogorala wa bobo beno. Madula, madula, siri giɗo. O ɗambanna kabirndima. No kasira longinala. Jogorala wa bobo ma. Voilà, merci beaucoup. Aray toujours ko Jama TV wonɗen. En salmini Jama encore une fois. Eɗon anndi ari mi yettike on, mi annonce on toujours. E haray ko association Jano molanaɗo mon ɗa hoore ma, en tout cas hewta ka télévision mon ɗo Jama TV no inne ɓantal fi pottal Fouta Diallo. Donc Diallo Mohamed hewti ka studio Jama TV ka plateau men wowɗo ɗon. Haray toujours mi anndina on numéro téléphone on no affiché, onon jooɗiɓe ka mon no ndaarde écran télévision Jama TV on. E wonɓe kadi ka page Facebook fof kadi, tellement mi salminiɓe moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Donc haray ɗo wawi nodde lan ka numéro téléphone o ɗo noddude ka 78, waɗon 116 82 31, 116 82 31. E salminen Ibrahima Tunni Dialé, kan kadi fewndo mo ndaare depuis Médina. E salminen ɓe Médina ɓe fof, Rebeuss ha Niayes Thiokelou, noddeɓe ka télévision ɓen. Fii kala ɗon anndi hannde heure nden yettama sow. Mais avant yo mi feƴƴu ɗo, mi salmine taw Diallo Mamadou Minna mo. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. No wayi? Modi Bela, nalaga. Alhamdulillah. Diallo Mamadou, ɓaɗo micro o moƴƴa, wawen yewtude. Awa, ɗo nande joni. Kono no wayi? Alhamdulillah. No marsude seeɗa? Ça va, ça va. Diallo Mamadou, mi nani ko ɗa wi'ammi ko pottal fii ɓantal Fouta Diallo. Ko honɗum woni ko adduma ka plateau ɗo, d'abord avant tout, e ka plateau télévision Jama TV ɗo? Awa, merci, DJ Bela. Ɗo e mi fuɗɗaade taw mi salminay ɗo auditeur ɓe ɓen fof e téléspectateur ɓe Jama TV on. E mi salminte an kadi e équipement technique on. Haray ko addi lan ɗo, parce que ko télévision suivaɗo moƴƴa, une télé de la jeunesse. E fii haalugol fii o organisation. D'accord. Association moƴƴere inneteeɗo Pottal fii Ɓantal. D'accord. E Fuuta. Haray noon Pottal fii Ɓantal Fuuta, c'est une organisation qui vise le développement, c'est-à-dire de tout le Fouta. Haray ko Fuutaaji ɗin fof, Fuuta Sénégal, en fait, tout le Fouta, fii projet de développement. Projet de développement. Haray noon kadi, Pottal fii Ɓantal on na innugol ko organisation communautaire. Parce que woɓɓe sikkay, si nani innde nde, sikkay ko ɗum. D'accord. C'est des étapes. Ça vise toute la Guinée. Mais huunde fof ko étape. Ouais. Donc, organisation mo tata, attiiɓe ɓen ko États-Unis fuɗɗi. D'accord. Mais no pays ji bus, no France, no Belgique, no UK, Angleterre, no Gambie, no la Guinée, e Sénégal ɗo men no ɗo. Jooni noon, association on o relancete woni. D'accord. No relancede fii waɗugol effectivement ces projets. Ouais. Ko projet ji ɗi tata wallitoto leydi men ndin, en fait. D'accord. Ko fii ɗo wallitagol yimɓe ɓen, ko organisation ko tata, ko fii ɗum ɗon. D'accord. Projet ji ɗin, ko projet ji wallitoɗen leydi men ndin. Donc, est-ce que ɗa waawi men sitande projet ji ɗin ko honɗum? Ko honɗum e projet wonɗon e Ɓantal fii Fuuta? Ko honɗum e projet tigi tigi wonɓe woni e waɗde? Donc, ko wallito la communauté, surtout ma jama men, e inɗo leydi men Lagine ndin. Ko honɗum e projet on, ko honno wiyetee, ko honɗum e honɗum tega e projet ji ɗin? Effectivement, ɗo taw naissance association on, c'est venu du fait que sa ndaari wano la Guinée de façon générale, piiji buy no manki ton. Ouais. E de façon spéciale, wano Fuuta infrastructure ji bus no manki ton. Ouais. Bon, il y a eu niveau international des projets phares. Wano waɗugol un grand centre commercial, Mamou. Hara ɗo, par exemple, yo yimɓe ɓen yiwde wano Labe, Foore, Haute Guinée, yahan Conakry, hara kala ko ɓe heɓata Conakry, ɓe waawa heɓude Mamou. D'accord. Ça va permettre yo yimɓe ɓen ɗuuɗu. Si on activité ɗo waɗama ɗon. C'est-à-dire, projet o centre commercial ji ɗin taw no tawa e projet ji ɗin? Ah, centre commercial jano Mamou, hara, Mamou, hara alaa ko heɓotaako ɗon, ko heɓo, kala ko heɓoto Conakry. Ouais. Ala deuxième centre de business. D'accord. Mamou ɗon, parce que c'est la ville carrefour. D'accord. Wano kadi Dalaba, no identifié ɗon fii waɗugol un grand hôpital. Étude ji ɗin fof waɗama. Annduɓe ɓe wano États-Unis no wawa hôpital on Pennsylvanie. Hara fof no ton, hay hélico médical e ambulance ji. Jallo meɗa to nayi go fama on seeɗa jama on. No way wano Dalaba ɗon, c'est l'épicentre de la Guinée. Ko ɗo woni centre on. Ouais. Wano fii on ɗum Dalaba, fii on ɗum na nokkugol choisi ça, parce que Dalaba ko hakkunde kala iwɗo wano Foore, Haute Guinée, climat on kan no tawa, kala wonɗo wano Labe e wonɗo Basse Guinée fof waaway arde Dalaba ñawndo. Ouais. Enen ɗen anndi wano Sénégal ɗo, combien de fois yimɓe no ara ɗo dépense fii ñawndagol, parce que en alaa, hay si hôpitaux ji njanino ton, mais haray accessibilité on no satti. Ouais. Mais ɗum ɗa noon ko fii Guinée en fof. Wano, par exemple, Timbi, fof no anndi Timbi Madina, c'est une région d'agriculture, de pommes de terre par excellence. Ouais. Ɗon anndi hay gouvernement on no faala waɗde ton ɗuma, usine pomme de terre. Maintenant, ɗum ɗon kadi étude ji ɗi waɗama fii waɗugol ɗum ɗon pour l'employabilité de tous les jeunes de la Guinée. D'accord. Donc, Diallo, merci, min faami. Ɗum ɗo ko projet privé, ka ko état on woni e financude o projet ji mon ɗo? Non, na état. Na état on. État on no waawi wallitaade, bien sûr. Mais ɗo na état on hoolora. Il y a ce qu'on appelle l'économie sociale et solidaire. Ok. Ɗum ɗon waɗɓe ɓe économie no anndi ko ɗum woni économie sociale et solidaire. Hannde sen ndaari enen Sénégal ɗo, y a combien de Guinéens wonɓe ɗo? Ouais. Ko question mi posani on. Estimation. Bon, no jaɓɓe na 3 millions, ɓe na 4 millions, donc. Joni, joni ƴetten tun, par exemple, ƴetten ara 3 millions. Eɗen anndi y a plus de 3 millions de Guinéens. Ouais. Hannde, si ɓen ɗon fof, ɓen Guinéen ɓe ɗon, si décidi, en fait, on peut pas tout attendre de l'État. Ouais. Faami. Ɓen Guinéen, enen ɓe diaspora won ɗon Sénégal ɗo, ɗe waawi développude la Guinée. Ɗe waawi darnude hôpital mo tata sous-région fof alaa, si no organisa. Par exemple, je te donne, ko ɗum woni économie sociale et solidaire, c'est se mobiliser pour faire des projets à but social et solidaire. Ouais. Sans innugol hay ɓay contrepartie directe. Par exemple, on 3 millions ɗo, mo bee si waɗi 1000 francs par mois. Ouais. Ça, c'est 3 milliards de francs CFA. 3 milliards de francs CFA. Ça, c'est 33,33 francs par jour. Hay timmata 50 francs CFA par jour. An, DJ Bella, aɗa waawi ƴettude ɗin 1000 francs CFA. Okka ɗi ara, hay a tefata honno ɗi waɗirte. Ouais. Exemple quoi. Ouais, ouais. C'est vrai, après, il y aura un système de gestion clair. Ko jonnugol, ni sa inni ɗo État yo jonne 3 milliards CFA. Sattay ken ka. Ken. Parce que problème ji no woodi. Ko hombo marɗo kadi ƴettata 3 milliards CFA, o inna o finance ay ɗo. Ɗum ɗon c'est par mois. Hara, par exemple, yimɓe ɓen waɗi, hannde, y a tous les moyens possibles. Hannde no waawi waɗeede en ligne, hara kala ittuɗo no anndi. Ɗum ɗon si ƴettaama par on 3 milliards CFA. Si innaama, wano Sigiri ma Kankan. Inna, par exemple, yo waɗu centre de santé ji ma yo réhabilite école ji ɗin fof. On mois ɗon, ɗum ɗo fof waɗete, hara en abbaaki État. Hara a sonjaaki, mi sonjaaki. Fus waɗata. A sunnay crédit combien par mois? No ɗuuɗi. 50 francs, hay timma 50 francs par jour. C'est ça la force. Il faut que finanen ɗum. Min naali fof waɗay. Mais hay ko 10 000 personnes ma 20 000. Ça, ko première source, par exemple, de financement. Ɗen mari kadi, ɓe Allah yanjani moyen ji. Y a des organismes aussi wallitotooɓe. Si tawi sérieux no nder ton, en fait. Donc, ko sifa non, il faut que yimɓe ɓe miijitora non, jonnindira juuɗe. Ɗen anndi non, c'est pas évident. Ouais. Ɗen mari aray 10 000 association mo ɓe feere. En ala, c'est pas facile ene yen heɓu organisation gooto marɗo 10 000 membres. Mais yay 10 000 organisation, haray ɗi ala mo ɓe cinq membres. Ala. Donc, ɗum ɗon kadi, ko jama on watta ñiila moƴƴo. Ouais. D'accord, Diallo Mamed, o association, ko depuis honde o créa? Parce que ko e nande o association ɗo men woni, ko depuis honde o créa? Association on neeɓi seeɗa ko créa. Kono fayda, o dolnoraaki ga moƴƴa. Mi haalirani on wano États-Unis ɓe mari ton, hay immeuble ɓe mari ton siège, ɓe wallitoto piiji buy. Programme ji buy ɓe wallitoto. C'est-à-dire, si mi faami, doole makko on fewndo ko États-Unis? Non, na États-Unis tun. Mo France, mo pays ji buy. Kono mais doole base on quoi. Ah, base on ko ɓen ɗon arti initié quoi. Ah, d'accord. Joni objectif on ko mobilisugol yimɓe ɓen. Empêchata kadi mo ɓe ɗum annagol wonugol organisation ville mum, préfecture mum. Parce que ɗum ɗo, c'est pour tout le monde en fait. Wano ɗo hannde, no waawi innde ɗo, o 3 mois ɗo, wano Pottal okkay trois forages en Guinée. Ma wano Pottal réhabilitay, par exemple, usine huilerie on ni Kankan. Est-ce que ɗa faamude? Oui, mi ƴetti. Andi, ça peut tomber sur votre village. Hara ɓe anndaama. A faami? Ouais. Donc, ko huunde nde tawata fof no doit tambaade. Jannguɓe ɓe wano on usine si waɗaama, usine on si waɗaama. No woodi peut-être bailleur jo no a yaade na mi yettay. Ma woɓɓe nayde a finance en. Ko hombo attoto e noddeede? Ah, peut-être ko jannguɓe fii darnugol, jannguɓe fii gestion. Ça crée même de l'emploi en fait. Ɗa anndi le, lanndete janngude jama on jooɗo inna ala opportunité. Mais ko piiji ni ɗen duwa finande ɗi. Sa ndaari exemple ɗo Sénégal. Sa ndaari wano Sénéchan. C'est un exemple de l'économie solidaire. Hannde ɓe concurrence de Auchan ka. Ouais. C'est parce que ɓe jonnindiri juuɗe. Bien sûr. Ko njel woni golde ton? No ɗuuɗi, no anndata ko. Est-ce que ɓe wallimɓe ɗon mbuuɗi hannde, mbuuɗi maɓɓe ɗi alaa ɓeydaade? No ɓeydaade, way. Ndaare exemple no Libanais ɓen, no ɓe woniri non. Est-ce que non enen Guinéen ɗe waawi wonirde non? Mais tout est possible. Anndi innugol e waawata, c'est le premier. Non, mi lan, na mi waawata. Est-ce que e waaway wonirde non? Ɗe waaway wonirde non. D'accord. Est-ce que on sensibilise o jama fii ɗum ɗo, walla e no ɓay onon on fuɗɗike hiɗon continue golle ɗen, en même temps ɗon sensibilise ɓe kala, walla haa jooni on heɓaali ka faalaɗon kon, sa ko fuɗɗoɗon projet on? Non, menen men sensibilisude. Ouais. En plus kadi na innugol ko heɓugol ko faala. Ɗum ɗo, c'est une noble lutte. Kala, en tout cas, ɗo faalaɗo, par exemple, servir son pays, hein, sa communauté, ko tawi c'est une noble lutte. Mo bee no waawi tambitaade quoi, huunde nden. Na intérêt particulier goɗɗo. Ah, voilà, goɗɗo. Ko intérêt fof. Ouais. C'est ça l'objectif. Donc, objectif on, donc, jama wonɓe ndaarde Jama TV, on nani ko Thierno Mohamed, kanko wonno ancien président ka étudiant ɓen ɗo. Donc, kanko Diallo Mohamed, donc, ko étudiant jooni ɗum hari. Jooni noon, mi sikki tun, o gayni janngude ko gestionnaire. Jooni ko kaalisi o woni waɗde, gonga ɓe lijante. Haray c'est pour cela ɓe addani en o nde huunde ɗo. Nde o nodduno lan, o expliquani mi ka téléphone, min mo y a pas de problème. Ara expliqué ka jama fof nanta ɗon, ara mo nanɗo wo, nanɗo nantina e ɗimmojo mum, parce que ko huunde marnde important. Hannde enen Guinéen, kono no woori ni, estimation tun 4 millions no ɗo, walla 3 millions 500 Guinéen no ɗo Sénégal. Donc, hara koko resa, koko ɓe estimi kon tun, parce que hiɗen anndi chaque jour, si a ndaari arooɓe ɓen, parce que min miɗo anndi neeɓaali ko mi wi Guinée, même pas un mois ko mi wi, 2 semaines dara ko mi wi la Guinée, miɗo anndi kam mi fotti ka frontière kon, aller comme retour. Donc, miɗo anndi hiɗen ɗuuɗi ɗo e Sénégal. Si a ndaari kadi e piiji ɗin fof ko watten ɗo kon, a taway, en tout cas, ko enen domini. Donc, haray no woori ni ko wallitagol ɓe wonda e mum, et puis ka médiaji ɗin fof kadi kamɓe kadi ɓe yaha, ɓe lansa on appel ɗon, jama ara wallito, donc ɓe annda ko honno ressource on, parce que woɓɓe amen yetta soɓe goo, a wolna ɓe haa ronka ɓe faamata ko no yewɗa. Ko ma yewta ɓe souvent, anndina ɓe souvent, ɗum ɗo ko projet marɗo fulla e fayda, wona sifa projet ji goo no tegete, tawata ɗi mari important, kono tawata ko privé ji, personnel ji, par exemple, kono no Diallo Mohamed woni noon. Donc, haray ko ɗum hannde addi mi ka ɗo. Jooni noon tigi tigi on ɗo, ko ɗum woni programme mon on ɗo e anndintingol jama on nde huunde nde nannguɗon? Ok, ɗo programme on, dimanche ɗo, assemblée générale waɗay ka Harmattan Sénégal. Harmattan Sénégal, ouais. Harmattan Sénégal, ɗum ko si ɗa yiwri telen ville on ga, sa feƴƴi école police. Face ka ambassade men ley ɗon seeɗa ni. Sa yiwri telen VD non dow ga. Sa feƴƴi PDS on, fewndo ka ambassade en face ɗon ka sera laawol. D'accord. Haray assemblée générale on ko dimanche à partir de 15 heures 00. Haray buy no noddita ɗon, yimɓe bus ɗo no noddita fii expliquangol ɓe. Ɗe mari kadi woɓɓe yiwɓe États-Unis, Europe, e la Guinée, e Gambie, plus e mawɓe men ɓen ga, jeune fop tigi tigi no noddita. Haray ɓen ɗon ɓe expliquay, ɓe ɓurta expliquude. En même temps, équipe on Sénégal ɗo déclina projet ji ɗi faala ɗin. D'accord. Ko huunde kadi nde tawata, c'est ouvert à tout le monde. Woni, il y a beaucoup de projets. Si jonnindiraama ɗo juuɗe hay heɓugol hannde, hono média kelɗuɗo, no fof no waawi wallindireede quoi. Hara na innugol ɗo min ko mi min, oɗo ko oɗo. La diaspora doit apporter pour son pays. Vraiment. Ɗiya pays ji fof, diaspora o. Diaspora ɓe no wallitaade. Mais enen, malheureusement, ɗen ɗuuɗi, ɗen mari marɓe moyen. Ko ɗum nane si pose ma question, est-ce que en jaɓay fottude comme no faaliɗen non? Non, en jaɓay, rien n'est impossible. C'est vrai, c'est pas facile. Ouais, vraiment. Mais mi sikki tun kadi, ɓaynata kon junngo laaɓungo. Metta mettude. Metta mettude. Ouais. Donc, sa, si tawi ɗa laaɓi e huunde, hara ko fii jama on fof faala waɗde. Ko asi kon, a heɓay polgal e mum. D'accord. Donc, dimanche ka Harmattan de Sénégal. Donc, ko ɗon woni assemblée générale. Ah, ko ɗon woni relancugol. Relancugol projet on. Haray an DJ Bella. Haray meɗen faala ma nder ton, parce que tu as grandement ta place. Ko fii fof ɗum ɗo. Naynugol ko étudiant, ko journaliste, ko commerçant, ko cadre, ko fop quoi. Est-ce que hiɗa faamude? Donc c'est extrêmement important. D'accord. Haray jama on fop no noddita nde ñande à partir de 15 heures. Min inna no yo naɓoro 1000 francs, 1000 francs dey. Parce que ko relancugol, ko yewtugol ɗon projet on, ko honno yarata, e ko honno duyra. Mi sikki ko ɗum ka. Ko ɗum menen innugol ɗo yo 1000 francs, 1000 francs alaa to. Ɓe yawu, yewten, ñaamen, weltoɗen, duwondiranen, e haalen fii projet. Sa wowli fii ñaamugol ngol ɗon, yette soɓɓe yawa. To ɓe yaw, ñaamete to moƴƴa. D'accord. Inchallah. Voilà, merci beaucoup. Haray tigi tigi on ko mi wiyata noon, ɗe mari invité jo moolanaɗo hannde, e pour yewtugol si waɗi piiji, e hannde, en tout cas, min ɗo, min ɗum ɗo, miɗo wi vraiment, miɗo, je suis partant. E association ji ɗi fop kadi wonɗi ɗo ɗi, yo ɗi woni partant, ɓe ara e dimanche à partir de 15 heures, si Allah jaɓi. Ɗum ko armatande Sénégal, sa feƴƴi PDS on ka fewndo ambassade Guinée won ɗon fewndo ɗo. Feƴƴugol ma ɗon seeɗa tun 10 mètres, haray armatan on ko ɗon woni. E walla sa noddi numéro téléphone, walla Diallo Ahmed, mi sikki ɗa wawi jonde adresse ma complet pour ɓe anda armatan ɓen, ɓe nodda ma téléphone notoɗa. Parce que ñande nga wilan hoɓɓe buyno arde ton, est-ce que ɗa wawi sitande ɓe hoɓɓe arayɓe ton? Fii ke tawegol ɗum ɗo jama on anda ko huunde wonde e haqiqa ni. No, de hoɓɓe ɓen ɓe ari, woɓɓe kadi ara e janngo. So yii goɗɗo, par exemple, iwi États-Unis, o ari ɗo fii une assemblée générale, c'est que c'est quelque chose d'important. Minimum ɗe mari quatre wonɓe e États-Unis. E gooto Europe, ɓeya Gambie, ɓeya la Guinée. E mawɓe men bus, ɓe kadi, e koohooɓe men la Guinée kadi no ari ɗo, mawɓe men fayda, anndaɓe moƴƴa. D'accord. Mais je préfère yo wonu un peu surprise. Ko surprise on ɓurata. D'accord. À mon avis. Mawɓe mon ɓe men anndino, ɓay ɓe noddino men, kono min faamondiraali e maɓɓe taw. Inchallah, min yaha ƴettugol ɓe interview, mais y a pas de problème. Donc, Diallo Mamed, aray vraiment mi weltanike ma moƴƴa. E PDG, jonnan ɗon clip gooto taw, min sufura seeɗa, mi ara ka deuxième partie, waawen waynondirde. Mi sikki tun numéro téléphone kono mi wurani noon, 78 116 82 38. Donc, aray mi salmini jama o fop. Miɗo weltani association de alliance de la sous-région o moƴƴa, président on no inne Thiamaral Bari Bantingel. Haray mi anndinay on ɗum programme le 31 décembre et le 24 décembre et le 3 décembre. Donc ɗum ɗon fof mi anndinay on le 3 décembre d'abord, l'anniversaire DJ Bella, émission Ndar Yiɗa on, o ñaani night. Donc o teddungal jama on fop haray o goto yeggitaka fi mum. Deuxième on ko 24 décembre, ɗon anndi nouveau génération on kadi no organise concert Njano le 24 décembre. Ɗum ko anti crazy, donc wondude e Mohamed Fatako. Donc ɗon kadi ko stadion Iba Mar Diop. Le 31 décembre, Alliance de la Sous-Région ko nodditi on. Ko homɓe non wo ko festival FIFOP. Ɗum ko Bagada won so wonde Binetti e Bixol, ɓe fof équipe maɓɓe on ɗo e Dakar, e stadion Iba Mar Diop le 31 décembre. Donc ara on yeggitaali ɗum ko programme ji amen ɗin non ka mois de décembre. Donc aray addanan clip gooto, min waawa fowtaade gokku, min arta ka deuxième partie. Voilà, Dimokor, donc signé Junior Barry. E ɗon anndi noon Junior Barry fewn ɗo ko paykun kadi fokkete kun. Mi annda o si tawi ko faala hewtaade say fof, mbasi o faala feƴƴitaade say fof. Mais Junior Barry en tout cas mo yimude moƴƴa. Donc arten ka Diallo Mamed, parce que ɗon anndi projet on en tout cas ko wakkilagol, wakkilo kadi moƴƴa moƴƴa, e c'est pas facile. E côté ji ɗin fop e sensibilisugol jama on. Mais kono Diallo Mamed, onon par exemple, e ɓe États-Unis, est-ce que ko waɗuɗon par exemple, comment dirais-je, nanen a siti centre commercial non waɗeteɗo e Mamou, a siti hôpital waɗeteɗo Dalaba, ko ɓe Dalaba e ɓe Mamou ɓuri wonde ko association ko waɗi sur ɗon ton ka ko ɗon taw, tawɗon ko ɗon Carrefour guinéen on si wawɗon waɗde ɗum, wawɗon ɗon toɗɗade ɗon? Ok, ari mi lannitaaki parce que na ɗin projet ji ɗon tun. Wano mi haali timbi fii usine pomme de terre. Ouais. E Kundara Gawal. E telen ton des aménagements agricoles. Ouais. E wano Labe no prévoya waɗugol une banque. C'est une banque. des ressortissants guinéens, en fait. Hannde sa ndaari, problème mo marɗen on la Guinée, les jeunes n'ont pas d'accompagnement. Sa ndaari ɗo, e licence, heɓugol licence ka Banque Centrale la Guinée ko 50 milliards, 51 milliards de francs guinéens. Licence, heɓugol licence pour yawtu banque. Yawtu banque. Ouais, 51 milliards. Ah, sa Ko ɗum watta garantie? Ko ɗum versata ka Banque Centrale. On 51 milliards, sa ndaari wano ni mi annda 100 dollars on ko jelu. Mais sa ndaari, par exemple, ɗum ça va faire combien de millions de dollars? Si tawi 100 dollars on kono genre 1 million franc guinéen. Wano ɗum fayda ko, haɗa ko 5, 6 millions, 7, 6 et quelques millions de dollars. Ɗum ɗon no woodi ɗo, no woodi ɗo musiɓɓe meɗen bus, kamɓe tun, ɓe waawi wallinde on caution. Ɓe ƴetta jannguɓe. Ko enen woni alimentude économie o. Ko banque ji nigérian ɓe, e banque malaisien, ko ɓe woni arde, e ukken mbuuɗi. Hara sa ñawloto ton, a tegay galle mon ɗen, ɓe jonnama kadi mbuuɗi seeɗa ni, hara risque on no ɗuuɗi hamma ay. Sa feggike ɗum tun, a perdi galle. Jooni non, imagine toi qu'il y a une banque, et la diaspora, e wonɓe ɓen la Guinée ɗon. Si ɓe alimenti banque on, les intérêts d'une banque, c'est quoi? C'est les produits des prêts, ko ñawletee ko yoɓata ko, Yoɓata ko. Et les frais de tenue de compte. Si fof addi mbuuɗi mum nin ka banque ɗon, est-ce que an DJ Bila, e yimɓe ɓen no anndi kam on, sa yehi ɗa mari projet, expert ɓe étudie projet on, ɓe nima men ñawlete wano 100 millions à un taux de 1% pendant 5 ans. A gollay ka a gollata? A gollay par force, ɓa ɓe A ƴetta yimɓe njelo. An to a golla, gooto tun no golla. Est-ce que chômage aray ɗuytaaki? Ɗuytoto way. Donc, c'est une question de mindset. Mais est-ce que enen Guinéen, par exemple, ɗum ɗon, est-ce que enen Guinéen ɗen hakkille no e men, par exemple, jeunesse o, min ɗum no tigi mi problème. Ok, jooni, anndi, je vois, c'est vrai, on a tous des expériences. Bon, c'est pas facile, hein. Na enen Guinéen tun kadi mari problème, mais moi, je pense que surtout enen nouvelle génération, nous devons être très positifs. Ko enen mari mission. A faami? Sa goonga Churchill, ko président ite, wo chaque génération a une mission. A une mission, soit elle la remplit ou elle la trahit. Ouais, vraiment. Ko enen doit éclairude yimɓe ɓen, inna, a, no wondirɗen ɗo ni moƴƴa. Sa ndaari hannde Sénégal ɗo, communauté men o annda anndi. Ko njelo marɗen ɗo des milliardaires, est-ce que ɗa waawi kontude ɗum? Mi waawata ɗum. Ɗen mari kadi buy sonjiiɓe ka. Sonjiiɓe. Ɗen mari ay marɓe ɗo des unités industrielles, aɗa ɓe mari usine ji. Tawa ɓe mari usine ji kono enen anndata ɗum. Ah, kono est-ce que enen jannguɓe ɓen, bon, heɓuɓe chance, est-ce que ɗa yaa vers maɓɓe, tu les challenges avec des projets? Non. Inna waɗe ɗum ɗo, so waɗi ɗum ɗo, on heɓay ɗum ɗo, ɗum ɗo no moƴƴiri ni. Non, ɗon mi jaaboto ma. Sincèrement parler, menen yimɓe bus, marɓe haalis, jannguɓe, annduɓe projet, min proposi ɓe projet haa mi ronki. Par exemple, projet télé mo yiɗa ɗo. O télé mo yiɗa ɗo. Ko sabu woɓɓe e me'en ɗo, jannguɓe ɗo, marɓe haalis, jogii kadi entreprise mum, a. Min jooɗi, min yewti fii télé on, télé haa min gayni télé e radio. Ɓe yehi, ɓe jooɗi, ɓe fanki. Min yehi kadi, min inni ɓe, menen min nangi projet radio on. Ɓe arde ɗo wo ñande immigration on. Parce que ɓe sali, ɓe jaɓaali waɗugol, ɓe jokki haaju maɓɓe, a waɗati ɓe non, si en waɗi, ɓe trahisa en, ɓe waɗay ɗum ɗo, en annda fii mum. Je suis d'accord. C'est-à-dire, no woodi min ɗon lan kondaani marɓe mbuuɗi e men ɓen. Wi'ma min nden ñande, ko ɗo ɓay men naɓi lettre maɓɓe on, meɗen immigirude e télévision on. Ɓe hewti ɗo kadi, ɓe ndaari, ɓe welti. Ɓe jooɗoto kadi ka maɓɓe fewndo ɗo, ka salon maɓɓe, ɓe ndaara en o émission. Hara ɓe jooɗi, ɓe ndaarde. Mais si tawi haa jooni meɗen wi'ude, awa adde produit mon on, min feƴƴinana on ka télévision, mais haa jooni ko impossible. Ok. Donc annoori piiji goo, est-ce que enen Guinéen ɗen waawi wallindirde kono no faalira ɗon non? Voilà, wono DJ Bella, moi j'ai aimé dans ton histoire. Ouais. C'est vrai, c'est une parenthèse on a ouvert. Ouais. Ɓe refusani on, ha ɓen ɗon, ɓe na fow, ça c'est Ouais, ouais, na fow. Deuxièmement, est-ce que ɗa anndi ɓen ɗon ni hannde, hannde, ɓe refusani on, mais dans une partie de leur tête, ɓe respecte ma. Ɓe respecte, ouais. Ɗo yaha e ɗo, sa heɓi ɗo une forte audience, a innata ɓe ɓe addu. Ouais. Ko kamɓe addata inna mi ala tan. Ouais. Est-ce que ɗa faamu? Ɗon kadi ko goonga. Plus tard, no gasa si goɗɗo goo holliti ɓe projet, ɓen nay no mi financay. Ouais. Donc c'est ça. Ouais. Na fii ɓen non kadi jaɓaali, fof woni jaɓata. C'est-à-dire ko ɗum ɗon ɗon mi faala anndude. Parce que no woodi certains woɓɓe goo, si ɓe yahaama e mum déjà ɓe bonnay. Est-ce que ɗa faamude ko mi wonma wonede jallam men? Parce que anndi min, ko mi neɗɗo mo annduɗaa hoore ma, sago an, ka mi wowlata o, mi hulata, parce que on tigi a waɗay lan si mi wowla walla mi waɗi si mi wowla. A faami? Projet ji buy si menen men yaltay ɗo. Wano o télé gila udditi ɗo. Miɗo wowma wiide, ko yimɓe men, yimɓe leydi ɓen, woni adde ga produit seeɗa, wano o Touba, wano et cetera. Kamɓe woni adde ɗum, inna men okkay passe Touba, et cetera. Mais ɓe men ɓen ɗo, hiɓe anndi télé on, parce que ɓe joɗɗo ɓe, wonde ɓe nodday lan hay ka émission. Ɓen na vraiment meɗa weltanima émission on. Mais pour yo ɓe addu produit maɓɓe, c'est impossible. Pour yo ɓe ar ɓe wallito, c'est impossible. Hannde caméra gooto mo yiyata ɗo. Ɓe annda si min ñawli caméra ji walla min ñawlaaki ɗi ka. Mais ɓay ɓe yi télé on eneti, te ɓe annduno pellet projet ji ɗin fof yawno e maɓɓe. Hannde non. Kamɓe hiɓe jokke tun kono wiireɗa non. Mais est-ce que enen Guinéen, par exemple, ɓe jaɓay wallude kadi ɗimmooɓe maɓɓe Guinéen ɓe? C'est ça l'objectif. Min ko on problème mi marani, mi mari. Ok, anndi ko min mi faami ko nda haalde ko. Ouais. Anndi wono sa yi wono ɗin projet ji ɗon, c'est les projets phares, les méga projets. Ouais. Ɗum ɗon, c'est au niveau international en fait. Ouais. Wono diaspora men on Amérique to, il y a beaucoup en fait en termes de financement, mécanisme de financement. Ouais. On peut passer, wono exemple gooto simple. Ouais. Wono par la mobilisation sociale et solidaire. Ko min ni kon ɗon, on vise le nombre. Ouais. Est-ce que ɗa faamude? Mi faami. Pour avoir des fonds. Voilà, ouais. Ça, c'est une première source. Deuxième kadi, no woodi toon kadi, kamɓe, ɓe Allah ɓuri yaññande ɓe ni ni. Buye maɓɓe no anndi importance mum on. Ouais. Je voulais pas rentrer dans ce terrain, mais en 2014 ou 15, ɓe arno la Guinée pour faire ses projets. Ouais. Faami. L'ancien président, o apprécie vrai, woni si arama, ouais, c'est une bonne chose. Ouais. Projet ti han, huilerie on forêt to, ko, ouais, ton on wotti Guinée. E ɓen a état on, ɓen constati telen o parti ɗo manquement ji buy no woodi. Men faala e ɓiɓɓe ɗo ɓen, ɗo ar walli ɗumanno ɗo, wano no Touba waɗi tan ni Sénégal. Mais anndi enen la Guinée ton, y a des réalités, yimɓe ɓen kadi détourné autrement. Ah, si ɓe waɗi ɗum ɗo fof Fuuta. Très bien. Non, ɗum ɗo fof c'est des problématiques. En tout cas. A faami, kono normalement, par exemple, si wano on hôpital o waɗama Fuuta, Dalaba ɗon, no prévoya hélicoptère, il y a des partenaires aussi, des étrangers, wawɓe financude. Ɗen mari ɗo hannde docteur ɓe njelo e ka hôpital ji ɗo. Et ça, c'est partout dans le monde. Jannguɓe. Ɓe faala gollude la Guinée, mais est-ce que ɓe mari ni équipement ɗum ko ɓe golla? Maynugol lieu de travail digne de nom. Si on banque ɗon, par exemple, ko Conakry udditete, n'est-ce pas? Est-ce que ko Labe tun o wonata? O wona e Sigiri, o wona e Zérékoré. Kaw yeewo ƴetta yimɓe ka. Kono on centre commercial ɗon, mo kankan ko yoɓayno 500 000. So yoɓay 150 000, o en ɗo makiti makko on. Est-ce que on ɗo innete ko communautaire? Non, c'est important. C'est-à-dire, voilà, projet on, Mohamed, donc, projet on, c'est important. Joni, par exemple, je te donne un projet wano forage. Mi annda si village mo ngon no mari ɗo addition d'eau. Hannde ɗo ni, par la mobilisation sociale et solidaire. Ɓe États-Unis ɓe wano, ɓe inna, o ɓe yetti 10 dollars. 1000 personnes, ça c'est 10 000 dollars. On a deux forages. Ɓen na okken deux villages. Yana ka village ma ha hannde annda pottal, ɓen na ko ɓe ɗo waɗi. A weltoto ka weltoto. Mi weltoto. Hara ko ɓen non ittu 10 dollars, ɗum fus watta wonɗo golde États-Unis. Donc c'est des initiatives. Enen jeunesse on, surtout enen heɓuɓe chance avance seeɗa. Réussite ma on hannde ambila. Min no mi yitta noon piiji ɗin. Si tawi an ko dépense ma e ɓeynguure ma tun e famille ma, ko ɗum woni ambition ma, haray mission ji men ɗin no, haray c'est triste. Ko foti passage ma on, na fo Allah hokkata jawdi. Mais ɗa waawi nafude autrement ton pays, ta communauté, ɓe wonduɗa kala. Donc ko ɗi initiative ji ɗo duwaɗen heɓude à tous les niveaux, wona o portal ɗo, c'est une organisation no waawi heɓude ramification ji buy. Hay o projet ma télé no gasa si c'est pertinent. Il y a des gens qui peuvent investir, ɓe na vraiment o ɓe o jeune ɗo investissent o télé o ɗo, lancé mo wona Sénégal ɗo. Har ko Guinéen ɓe wonɓe ɗo ɓen nannguɗa. Il y a plein de thèmes que tu peux faire. Hannde combien ɗa waawi yaade ɗo hannde marché Tillel, inna hannde ko ɓe friwi ɓen. Janngo yaa rue 25, faɗɗi janngo yaa marché Castor, yeeya ɓen ka marketiji, yaa ka école, yaa ka quartier, yaa han yande wo ɗa waawi hay micro-trottoir. Suive ɗa ko 2 millions suive ma waawi ɓi audience ɓen non fof emi page ma on te à 2 millions d'abonnés. Han ɓe laggine han ɗum ma. Donc le potentiel est là. Tout le monde peut te suivre aujourd'hui. Hannde il faut savoir aussi vendre le projet. Ko wonɗa waɗde ko hay o radio mo no woodi yimɓe ɗo, sa yehi tun ɓe yii opportunité on, ɓe accompagnete, parce que ɗen anndi qui maîtrise l'information mais a le pouvoir. Yimɓe faamuɓe ɓen no anndi. Non, mais way ɗum yimɓe faam way. Donc ɗum ɗon fof ko enen jeunesse on jonnindirta hakkille. Hannde nan ko heɓata ɗo 200 000, 300 000 CFA, na ɗum woni aduna. Na ɗum woni ma darnugol ɗo galle goote. Inna an tu as réussi ta vie. Aɗa no manki piiji buy. Ouais. D'accord, merci beaucoup Diallo Ahmed, vraiment yewtike. Mais kono min miɗo aani moƴƴa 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 e côté guinéen on, surtout communauté men haali pulaar. On se dit la vérité, hein. Non, je suis d'accord. Parce que en tout cas moi mi ara e koyen gooto yaafoɗa tan. Alpha Condé ko cinq personnes waɗi otage la Guinée. Ɓen ɓe resis te pullo tawaka e ɓen. Ko maninkaaɓe tato walla maninkaaɓe ɗi tato e sosoɓe ɗiɗo. Pour te dire, wona polémique gol, ha ɓe yaafo. Mais kono ɓen ɓe ƴetti otage la Guinée ɓay tun hiɓe fotti. Allah walli ɓe, ɓe waɗi ko ɓe faala ko ŋañande colonel Doumbouya waylitunoɓe. Mais enen kala ko ɗaɓɓete, potentiel ji ɗin fof ko ɗaɓɓete kon hiɗen mari. Ka gandal, ka kalisi, ka rewɓe labaaɓe. C'est-à-dire min ni ka hay ka cuuɗi labaaɗi a taway ko enen mari ɗi. Mais si ari ka ɓernde tawa ko ɗon sertuɗen. C'est-à-dire ko ɗum waɗi ko la, voilà, ko ɗum waɗi ko goɗɗo yewta ka ɗenngal kon tawata na ɗum woni ka ɓernde makko. C'est un problème no muusi. Kono waɗiɗa ɗo ni ndaar fewndo combien de personnes arata ñawdagol Fann? Et puis ɓe ara tawa ka problème maɓɓe ko la Guinée, ko problème go kunni. Ɓe ara ɗum 2 jours ɓe wattita ko ɓe joni rendez-vous ɓe ndikki. Ɓe ne joni yewi waɗo rendez-vous tawa aron hara ɓe ko ɓe finance transport ɓe ari kon, ɓe finance ɓe naati ka hôpital kon. Ɗum ɗo fof yonayno ko ɓe waɗa dépense maɓɓe en Guinée ɓe ñawndo. Mais y a rien là-bas. Donc enen en annda kono tuma jama o sensibilisata hoore mum, a faami, tawata ko wano o projet mo ƴetɗon ɗo, yo Allahu lan ɗon waɗu projet on o wona normal. O ƴetto onon kadi jogi ɓen laaɓon e mum, parce que le problème c'est là-bas. Donc laaɓon e mum moƴƴa wawa en tout cas e entamude e projet on normal. Jama on sensibilisé, jama on faama ko honɗum doit waɗede. Kono no wiɗɗa no on est très nombreux au Sénégal quand même. Hiɗen ɗuuɗi ɗo moƴƴa moƴƴa moƴƴa, kono ko enen ɓuri sonjaade. Parce que arrière o fof kadi ko enen. Parce que hari law mi nanno mawɓe gono na ɓenni bela min na ɓenni hari law goɗɗo julnata men ɗo. Hari law goɗɗo e humata dewgal meɗen, du'ota ko dewgal e julde meɗen ɗo. Hari law goɗɗo yawata ko pullo Fuuta meɗen ɗo, guinéenjo meɗen ɗo. Kono joni génération o fof ittino ɗum. Donc fiyon ɗum waɗi ɗum en watti ferade kaaƴe. Jokka, bon, maintenant on inni ko enen jeyi Sénégal. Takolan, takol ɗum fof. Mais kono needi ndin kadi, c'est très important. E anndugol kadi ko leydi goɗɗo wonɗa, c'est très important. Respectugol hoore mum, c'est très important. Donc, haray tigi tigi on, vraiment projet on, ko mi wawata on wiide, ko yon ɓurtu sensibilisde menen ɓe annda ɓen. Parce que no woodi ɗo woɓɓe, a wolanay ɓe haa ronka, ko ɓe wiyama, "Non, Diallo Ahmed, ɓe kono ñaamira mbuuɗi yimɓe faala." Je sais, miɗo anndi. Donc, anndi naane mi wi hara na ka 1000 francs, 1000 francs, parce que en estimi ɗo, par exemple, 3 millions de Guinéens, si itti 1000 francs par mois, ça fait 3 milliards de Guinéens. Mais woɓɓe ne jooni, donc, no ittede 1000 francs, 1000 francs, awa, tu vois, non? Donc, alors, en hewtaali ɗon taw. Donc, dimanche, si Allah jaɓi, ko en fottu ka Harmattan de Sénégal, en face PDS on ɗa, e waawe yewtude, anndinon jama on o projet, ko honto o fuɗɗi, e ko honto o suti haaɗugol. Mi sikku ɗum ɗon woni ɗum wonta waynodiren ɓay men nde yoni. Ah, ok. Bref, ɗum ɗon ko projet phare ji mi haali. Wano organisation waɗi ɗo piiji fuu, ay fii 28 septembre on. Soutenir victime ɓe ɓen. Hay CJC Nations Unies fii yo justice waɗe. Hay Konaté, anndi mo mari nationalité américaine. Ɓe pensuno mo toon tawi organisation on woni puusude fii no Lagine moƴƴira ko. Donc, na innugol kadi, e genre ko ɗin 1000 francs ji ɗon visa. Ça n'a rien à voir. Ko exemple quoi. Anndi si a waɗde projet, a waɗay, c'est le projet qui appelle l'argent. An projet ma on, ɓay a waɗi, ɗa décidi, ɗa yiɗi, a waɗi ka a waɗaali. Waɗi. Waɗi. Si goɗɗo habbike, a tuma meeɓi mbuuɗi o, mi waɗa projet, o watta ɗum aduna. Haa o maaya mukko. A faami? Parce que mbuuɗi heɓotaako. Donc, mécanisme ji no woodi. Il y a beaucoup de mécanismes. No waawi hay ñawlaade banque ji waɗa. Ma ɗum yimɓe, des organisations et tout ça là. Kono, il faut apprendre à compter d'abord sur ses propres forces. Marɓe men ɓen e enen jama on. Mo bee jooɗo miijito. Bref, tu m'excuses. Sa an a yii ko woni waɗde kon ka hôpitaux ji ɗo. Sa yii yimɓe ko woni waɗde janngugol ɗo. Vraiment. Sa yii yimɓe ko rewata ɗo frontière lundi, jeudi. Hay argol ɗo sooda Macky Sall. Tissu yo no Lagine. Wallahi. Ɓe mari le hay tailleur ɓe wonɓe Lagine wawɓe ñowde. Mais jamaanu waɗi ka hakkille mum tant que ɓe araali ɗo. Ɓe heɓata ko ɓe faala. Na Macky Sall ɓe jogiti. Non, ça c'est Problème on ko mindset, la conscience. Ko ɗum ɗon duwaɗen gollude. Hannde ɗo si hay ko tailleur ɓe wonɓe ɓen ɗo ɓe hooti Lagine, hara ko ɓe 10. Ɓe waawi ñowde, ɓe jogiti nouveauté, ɓe 10 tun ɓe jooɗo Conakry. Ɓe ɗeɓɓa bailleur jo. Adday ɗo conteneur ji tissu, ɓe golla, ɓe ñowa, ɓe partage Lagine. Araynoɗo ɗo yoɓa billet d'avion, yoɓa ɗo journalier suudu, ñaama, sonjo, haylo. O wona Conakry ɗon, ça va la faire combien d'économie? Beaucoup. Ɓe ƴetta e jelu gollooɓe. Donc, ko yaltanten, jannganten, faamanten, c'est pour éclairer les autres. Mais est-ce que o projet, par exemple, o État no waawi acceptande o projet? Ɓe acceptay. Fii honɗum? Ko fii Lagine fop. Mi naane mi haali fii projet coton on Haute-Guinée. Huilerie on forêt. Faami. État normal. Wano Sénégal ɗo, État saltaako ɗum. Goɗɗo ara e ngesa ma, accu mi darnira ɗa fii no ɗum, parce que ko État doit waɗde ɗum. Normalement. Mais est-ce que enen État ɓe jogiɗen ɓen, ɓen no mari ɗen hakkille tawata? Non, ça dépend, anndi huunde fof ko approche. La façon d'aborder. No gasa Alpha Condé, ko yimɓe ari, "Ah, ɗum sa waɗi ɗum." C'est ça. Ah, ɗum ɗon no woodi partout. Voilà. Mais no woodi kadi no addanta goɗɗo. O taway ɗum ɗo c'est normal. Mo dowa waɗde. Parce que fof ko kamɓe, kala ko waɗa ɗum, c'est ko golle maɓɓe waɗa quoi. A si goɗɗo tawi ma ka terrain ma, on ni, "Accu mi darnana ma ɗo ɓeynguure ma nde wona ɗo, min mi wonira ɗo." Ma ɗum paykoyankoy ɓayno arde fija ɗo. Min mi darnana en étage, ƴetta ley on fof, mi ƴetta dow. E, moodi. Si tawi dey hakkille ma ɗen yahaali ka yette soɓɓe naɓata ɗon, ay nayi, si na ɗum enne o jattete woni. Donc, e wakkiloto lan anndi ko wonɗa haalde ɗon kon fof, c'est pas facile. Voilà. Hunde fof, c'est avec le temps. D'accord. Ɓay na en yelaaki luttirgol ni enen Guinée. Ouais. Hay exemple Sénégal ɗo. Ouais. E mari problème ji maɓɓe. Kono ils s'entendent sur l'essentiel. Vraiment, vraiment. Vraiment. Ils se soutiennent. Entre eux, billahi. Ah, bela. Vraiment. Si mi monanike ma fiiɗa haala ɗo e radio, c'est que mi alaa woni projet, mais mi alaa woni golle. Si la mari golle ma, est-ce que mi monanto ma normalement? Oh, ouais. Awa occupé yimɓe ɓen. Wallitode yimɓe ɓen. Jonnen exemple. Ɓe yawata ko e woɓɓe ɓen faamude. Il y aura toujours des gens qui vont saboter. Ouais. Mais les actes aussi vont parler. D'accord. Min ko ɗum ɗon mi ɗa anndi lan noon, na haalugol. Ouais, ouais, non. Merci beaucoup, Diallo Mohamed. Donc, Diallo Mohamed, konto e kamen. Ko Lagine. Honto e Lagine? Labe. Labe. Honto e Labe? Labe Daka. Labe Daka, d'accord. Diallo Mohamed, Lagine, Labe Daka. Donc, haray en salmini téléspectateur ɓe fof, ko ndu wawɗa wayntorde ɗon, hay dimanche kadi wawen ndaarde ko honno Jama TV tawrete e o conférence. Ɗo e Jama TV taw onon ko yon aru. Mi haalanima. Non, ɗon en woɗɗinino ɗon. Les opportunités sont là et yo yimɓe ɓen aru. C'est hunde fof, c'est la première impression ko début on. D'accord. Donc, ɗo, c'est une ouverture. Yo jama on aru vraiment. Il y a beaucoup de personnalités. Donc, 15 heures à? Bon, ɗo ko 15 heures à 17 heures 30. 15 heures à 17 heures 30. Ah, 2 heures de 30. 2 heures 30, déroulé. Ok. Aray, donc activité ji ɗin fof déroulama no programme. Ok, mais mari kadi a invité ɓe, Sénégalais ɓe, des autres. Ouais. Député ɓe ko nanta. Wi ɗon jimɓe, mi ndaara, est-ce que, d'accord, je vais voir. Parce que ɓe cayaɗa, ɓe wiyanno ɓe ƴetta. Kono no woodi jogiiɓe piano ɓen ɗon, ɓe waawi waɗde piiji. Men on tuyal, normalement, c'est une simple réunion, fotte yewte, mais anndi culture on. Ouais, ça donne quoi. Woɓɓe aray ɗon, aray ɓe yiɗa moƴƴa ɗum ɗon, mais ɓe waawi faamude kadi. Ouais. Na concert, na ɗum. Ouais, ouais, d'accord. Ko fii en fiji, non, ko anndi huunde fof. Histoire Fouta on. Merci beaucoup. Histoire la Guinée on. Ouais. Kono wolota quoi. D'accord. Qui oublie sa source ne verra pas loin. Ouais. Donc, ko e yaw fii no marsira. D'accord. Inchallah. Voilà. Merci beaucoup, Diallo Mohamed. Merci, aray ko kanko wonno ari présentugol l'association mo nanɗa hoore ma, en tout cas ko pottal fii ɓantal Fouta Djallon. Pottal fii ɓantal Fouta Djallon. Donc, ko kanko non hannde arno ka fii yewtugol jama on ko honɗum fewndi e ɗum. Haray kala mo nanɗa hoore ma, en tout cas, ndaari émission on, mi weltanike ɗum. Émission on lanni haa laaɓi poy. Dimanche, aray ko jama on mobilise, o yandi, ɓe yaha, ɓe ndaara ko honɗum fewndi ɗon. Invité ɓen fof, wano président mo en Guinée on no invita, monsieur commissaire Bari Bantingel. Président Jamala Bari Bantingel no invita, jooni ka conseiller, président Malal woni, kanko woni président organisateur. Ok, ay président conseil on kadi. Voilà, monsieur Wuri Calere. Ay Ceerno Boubacar. Voilà, Ceerno Boubacar Mata Kaw, kamɓe kadi ka mawɓe, e anndi jooni kamɓe woni mawɓe ɓen ka Fouta Djallon, kamɓe woni sage on ka conseiller. Donc, aray association ji ɗin fof kadi. Donc, aray ɓe salmina, voilà. Kala mo nanɗa hoore ma, en tout cas, association ji ɗin fof. Aray kala mo ɓe no waawi yaade, c'est ouvert. C'est ouvert pour tout le monde. Ɗum anne ɓe ara. Voilà. E si ɓe ari, sont les bienvenus. Merci beaucoup. Aray, mi salmini wano Jio Diallo, ɓe fof ɓe invita, walla Binta Diawne, Kadiatou Pita, Nene Fune, Mariama Mbori, tout le monde, no mi yewti noon, noon aray wonde dimanche, ko en wattu haa Labe ɗon, aron tawon men. Si Allah jaɓi, min ƴetta image ji kadi moƴƴuɗi, mi ara min divisa ka télévision ji, ka page ji Facebook, aray Jama TV, si Allah jaɓi, ko hiɓe ton, si Allahu lan ɗon jaɓi, aray 14 heures tun, aray menen min hewti, min installike ɓay, anndi menen ko Bari min yetta, ko min wolta, ko min waɗay, si Allah jaɓi. Aray merci beaucoup, émission o lanni haa laaɓi, on se dit bye, ciao, e ñi dimanche, si Allah jaɓi. Inchallah, merci.